Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowo Sare jaam hiire mon en garti hannde oɗo ñalawma alhamisa 26 lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e 29 habruji mon e ɗemgal Pulaar. Titre uji men ɓurɗi mawnude guiɗoɗen ko toon to États-Unis. ɗum noon ma en jaadabol ƴeen toon to Florida hono ƴiwonde mawde wonde toon ono déggaji waɗi oɗo saha joni kadi holto yarata ma en duttoto to New York hono kanko Eric Adam maire mo New York oɗo saha joni woni ko gouvernement fédéral walla département justice mo États-Unis takkimo bonandeji ɗum noon bonandeji patuɗe ko fate kalisaji woteji baɗɗimo wonde maire holno heeɓiri ɗum hande toon to États-Unis hono toon to Washington président Zelensky mo leydi Ukraine o wawi fottude président Joe Biden e Kamala Harris. Habaruji men international ɓuuri en hewden ma en jaaton to Moyen-Orient e ɗum noon ko haare wonde hakkude Israël e kamɓe Hezbollah holto yarata. Habaruji men international hande toon to Sénégal hono kanko Ousmane Sonko e nder kadi jonde nde wadde e ministre uji won o wi wonde ko Babouni Bachir Diomaye Faye haalino kadi nde ƴeftere laamu nde wi wonde ko ma waɗ enquête e ko fate en kalis no bonnira e laamuji ɓenni ɗum noon ko laamu Macky Sall eyi ɗum noon wayno ko kanko Ousmane Sonko haali hen gueɗe ɗe puɗɗi yusude. Habaruji men international hande toon to Guinée Conakry nanolaji jaltino e médias sociaux ji wonde ko pellodiral waɗi présidence ɗum waɗi wuuro Conakry foof e surtout kadi nokku bereɗo Kalou communiqué jaltuɗo e kihiɗe holli wonde toon to présidence ala badgal toon ko nan noon koko fenante ɗum noon ko ɗum woni toon to Burkina Faso e tumnade kadi habaruji gumini to Sénégal hono kanko Ibrahima Traoré en woni kadi won ƴemnoɓe hannde ƴewde kadi yandinde laamu makko ɗum noon ko kuddisa jiitaɗo toon to Benin ani woni kuddisa ene jogorno wadde toon oɗo saha joni tumnade procureur biyeteɗo Mario Métounou en woni ɓe mbi wonde ko tumaɗo oɗo saha joni ko kañum hoore mum ko mennoɗo wonde ministre biyeteɗo Oswaldo Homeki en wayno kañum hoore mum nanggama ɗum woni ko ɓuuri mawnude titre uji meɗen oɗo journal men mbaɗan toon hannde 26 lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi 29 ma en gartu dasuji joni joni. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowo Sare jaam hiire mon siftinde on toon e wayno ko to États-Unis hendu mawdu walla ƴiwonde mawde nana toon to diwan Florida donc tumnaji service aji men météo toon surtout toon to Florida hendu ndu ko hunde nde ɓe meeɗani yiide ɓe mbi kadi wayno ko vitesse aji hendu ndu tan wayi hewde ni ko tuggi tan temedere 15 kilométre par heure ha yettima 222 kilométre par heure ɓe mbi wonde ene wayno ko laamu Florida guila e maire uji ha e yimɓe jeeyaɓe guure tokos mbi wonde ko kala mo jaɓano yaltude e nokkuji binoɗo yiyiɓe nden oɗo saha joni ene wayno ko yo nanggu koyngal muɗum waɗa hen kam windi hen inde muɗum par ce que hawnaki ndeɗo ƴiwonde wiyetene Helen ma war yimɓe hewɓe nde suwa taw gasnude yande toon to Florida kono noon ene wayno déjà ndiyam ɗam ko hunde nde mi meeɗa yiide tumnade e habaruji gummi toon ko wawi wonde fof hawnaki ene tawa tumama ɗo e janggo ma ƴiwonde nde yetto toon to Florida e kadi caggal muɗum kadi en ɗamina kadi ƴiwonde ma continue to diwan Georgia ha yettoyo toon to Caroline du Sud et Caroline du Nord donc ko wawi wonde fof ene wayno ko hunde kadi laamu ngu ne watten haqqille oɗo saha joni surtout laamu local e laamu fédéral ko fate no foti yimɓe jogor gañade walla mayde e kadi no foti bonandeji ndeɗo ƴiwonde jogor addude hono toon to Missouri ene wayno ko département justice ɓe mbaɗi hanki ñande talata ɓennuɗo hono gorko goto biyeteɗo William Marsalis noon ene wayno ko kañum hoore mum ko neɗɗo tumanoɗo guila hitande ujunnaji ɗiɗi e goho wonde debbo goto biyeteɗo Félicia Gayal kañum hoore mum ko neɗɗo ko journaliste wonno reporter ene tawani maayi ɗum noon e maayi galle muɗum mayde nde waɗi koye hitande ujunere e 1997 ene wayno ko guila nden kanko oɗo gorko biyeteɗo William Marsalis o guila nden o wi wonde ko wona kanko ko wawi wonde foof wona soka guila nden kadi ko jury ko ƴeftano faye makko wonde ko foti waɗede kono noon ko sakkiti ko e duuɓi cakkiti ɗi on non seulement procureur mo Missouri e kadi avocat ji kewɗi kadi ganduɗa tawnoɗi ñawore makko tawi wonde ko ene wayno yimɓe jureur ɓe no cuɓira ni wona hunde wonde lawol e kadi ende tumnade kadi habaruji jaltude hono kamɓe procureur e tawi wonde ko laaɓi tawaki ko oɗon debbo ɗum wardiraki ƴiƴam ɗam nde analyse tawa wonde ko wona ƴiƴam makko kanko takkaɗo
ɗum waɗi donc ɓe ndewi tribunal uji fof ɓe ndewti gouverneur sali pour sali yafadema caggal ɗum ndewi kadi jeeyi kadi to cour suprême mo Missouri ɓen kadi cali ɗum noon ene wayno ko sakkiti koɓe jeeyti toon to cour suprême États-Unis kono ɓen kadi cali ko wawi wonde fof ene wayno ɗum ɗo fof ko caggal kadi yimɓe hewɓe hay yimɓe ɓe ganduɗa oɗo debbo baraɗo biyeteɗo Félicia kañum hurminam ñamdinama wi wonde ko hoto ware saabu tawde wonko wayli e ko takkako kono noon ene wayno ko wawi wonde fof warama ñande mardi ɓennuɗo kanko William o yarano ko duuɓi 55 donc ene wayno ko ñande talata nde mayde makko 6h10 ko nden woni nde warate nde kadi ene wayno koreji makko noddama pour kañum hen koye men yebde holno mayde makko donc o wara ko caggal nde pingu waɗa e makko wiya kadi o maayi hande toon to États-Unis toon to Washington hono kanko président Joe Biden o wawino hande fottude hono président mo Ukraine Vladimir Zelensky ari toon kadi ko caggal nde kadi kanko président Joe Biden wi wonde ko mo waɗ peeje fof gonɗe e mbawko makko pour beele kalisaji walla kala ko Ukraine fotno wallede ko États-Unis jamno ne walla ɗum beele ne wawa Ukraine ne wawa hebde ɗum haade makko yaltude laamu kanko président Joe Biden ɗum waɗi donc Ukraine kañum hoorumum kanko président Zelensky gargol makko toon to États-Unis kadi e surtout kadi caggal ndewa tawa kadi jonde Nations Unies ɗum noon ko leyɗele denduɗe ndewta jonde muɗum ko wawde kadi continude nagade permission beele kaɓirɗe ɗe ganduɗa kamɓe États-Unis e autant eɓe dokki Ukraine ɗeɗon kaɓirɗe ko kanko ɗe wawi hutorade pour beele mo wawa bombude to woɗɗi e nder Russie surtout mo wawa bombude nokkuji ɗi ganduɗa kala ko wiyete missilaji e drone aji Russie ene nelda ɗum to leydi makko ɗum noon ko hebde permission muɗum kono ene wayno ko ala ko haalata to banggue États-Unis siftinton toon ko kanko président Putin o wino wonde ko kala nde Ukraine yamira yo waɗ ɗum ɗon firti kanko hoore makko mo wawi hutorade arme makko nucléaire ala taw ko haala e ɗum ɗon kono ene wayno ko ɓuuri leerde ko kam ko États-Unis wi wonde ko ma rokkumo gueɗe kewɗe kadi bawɗe ballude leydi makko défendude hoore muɗum e kadi ma wallu kadi pilotage makko surtout en heblede no fewi pour wawde kondirde avion ngaji F-16 ɗinon ko bombardier ji ɗi États-Unis fewni haysinde ko ko sakkiti ko ɗi gonno ko toon to Europe caggal ɗum ɓuri hono kanko président Zelensky o wawi kadi kanko hoore makko fottude hono vice président Kamala Harris siftinde on tan ko kañumni ko candidate pour ardade leydi États-Unis ɗum noon ko woteji garoji dans le mois de novembre ɓe mbawi kadi haaldude gueɗe kewɗe surtout kanko Kamala Harris o wawi haalde hen surtout yennude hono Donald Trump wiide wonde Donald Trump e wiide muɗum wi wonde ko hono Ukraine yo jabba wonde neutre surtout wasde jeeyede autant yo jabba kadi ene wayno oɗo saa joni kala leyɗele ɗe ganduɗa rusinaɓe kefte muɗum pour wonde wiya wonde leyɗele ok ala probléme yi Russie continue jogade o wi ɗum noon e wiide makko kanko Kamala Harris o firti ko yo lelni juuɗe mum jaaɓa hawama ɗum noon e wayno ko ɗum ɗon ko hunde kadi Putin ko haalluji Putin o wi ɗum ɗon wona hunde gonga ko wawi wonde fof noon kanko président Zelensky en ɗamina janggo mo fotte hono Donald Trump siftinde on fof ɗum ɗo fof ko peeje kanko Ukraine waɗata pour beele ha wasa yiyede wonde ko mo jinggani kaari taw o anda hol jogorɗo suɓede yo arde États-Unis e nder woteji garoji kanko président Zelensky aussi o wawino kadi o yindirde sarɗiyankoɓe ɗum noon ko républicain ji e démocrate en foof o wawi kadi fottude hono surtout en Chuck Schumer e kanko kadi Mitch McConnell toon to Sénat ɗum ɗo fof ko peeje ɗe o ƴewata pour wawde beele surtout sarɗiyankoɓe e kadi laamu États-Unis de façon général beele wawa yamirdemo yo hutoro kaɓirɗe ɗe wawi bombude toon to Russie ɗum noon ko pour wawde hadde Russie hutorade nokkuji won pour neldude missilaji to Ukraine toon to New York hono kanko Eric Adam kanko woni maire mo New York en wayno ko département justice wawi yaltudande wi wonde ko en takkimo gueɗe kewɗe ɗum noon ko gueɗe ɗe ganduɗa o takkama pour wiide wonde hutorima doole makko pour ɗaɓɓude won kalisaji won taw ko ɗiɗon kalisaji kadi o ɗaɓɓi ɗum koye yimɓe ɓe ganduɗa taw jeeyaka e leydi e ɗum noon ko fati campagne makko pour wonde maire ko wawi wonde fof ɓe kaali gueɗe ɗe ɓe kaali ɗe en ɓe mbi wonde ko ɗum noon alay saago kan ɓe jettira ɗum ɗo e hankkadi nden ñawora siftinde on tan ko ha hande subaka
ene wayno andana ko holko takka kanko Eric Adam ko tesira kadi ene wayno ko yimɓe hewɓe won liggotonoɓe laamu makko toon to mairie woni yor jaltino démissioni ɓeɗon fof kadi ko yimɓe takkaɓe kadi koye enquête e goni donc andaka oɗo saha joni holko jogori wadde kono noon démocrate en hewɓe taw ko sarɗiyankoɓe e kadi hohoɓe taw ko parti démocrate en continue ñagademo yo démission so wona ɗum o wawata liggade ligguey makko ko way wonde fof ene wayno ko ɗum ɗo woni ko lawol gadunol hono gonɗo maire surtout yen toon to New York fawede takkede ko takka ko en surtout kadi taw ko département justice mo États-Unis ɗum ɗo fof kadi ko hunde wawde wallude kadi hono gouvernement Joe Biden e surtout département justice wiide wonde ko wona républicain ji tan kamɓe ɓe enquête siftinde on tan ko ɓenni ko ɓe enquêtino hono kanko sarɗiyanke jeeyaɗo toon to New Jersey biyete Bob Menendez takkudeɓe oɗo saha joni hono Eric Adam surtout kadi ko koho mawɗo maire mo New York fawde muɗum ɗeɗo gueɗe ma wallu républicain ji won takkoɓe wonde koɓe wonde won koɓe guuri wonde oɗo saha joni ɓe mbaɗa ligguey mabɓe moƴƴo habaruji men international guiɗoɗen ko toon to Gaza hono kamɓe Israël e kamɓe Hezbollah eɓene continue neldindirde bomboji ene wayno ko hannde kadi e oɗo ñalawma hono kamɓe Israël naaɓe kadi ɓe mbawi fellude toon to Beyrouth walla toon to Liban ɓe mbawi kadi ɓe mbi ɓe toɓɓi kene won temedde ɗiɗi nokku taw ko nokkuji ɗi ganduɗa henne kamɓe Hezbollah eɓe jogui tan e pento hen donc hande tugnade kadi ko habaruji gomiɗi toon to Liban ɓe mbi wonde ko tugui altini ha oɗon ñalawma hannde ko mayɓe toon jettima temedde jeegom neɗɗo e kadi ɓe mbi bombardement ji ɗi mbaɗata ɗi henna so tugnade kadi habaruji oni mbi ko wawi fortude kene wona 90 ujunere neɗɗo e yaltude e Liban ɗum noon rewde laabi ɗiɗi walla kone ɓuura nogas 2 ujunere neɗɗo ɓeɗon yimɓe walla ɗiɗon galleji ene wayno oɗo saha joni dogui payi toon to Syrie ko way wonde fof e nder konnguli jaltude toon hono kamɓe hohoɓe Israël ɓe mbi wonde ko cessez-le feu wawa wonde hakkude mabɓe kamɓe e Hezbollah ɗum noon kadi ko caggal nde kamɓe États-Unis kamɓe Angleterre e kamɓe France e leyɗele hewɓe ne ganduɗa jotodirɓe Israël ɓe kaali toon to New York mbi wonde ko cessez-le feu ne foti wadde ene foti wonde hakkude Hezbollah e kamɓe Israël kene wona balɗe nogas ko kono e nder konngol makko kanko premier ministre mo Israël e kadi e hohoɓe hewɓe militaire Israël mbi wonde ko ɓe ngala e cessez-le feu ɓe jaɓata ɗum jamais tant que Hezbollah dartinani ko waɗata ko siftini on tan ko hannde oɗo ñalawma kañum Hezbollah kañum hoore mum wawi neldude kene ɓuura temedere missile toon to Israël bon ko ɗum waɗi toon to Liban toon to New York hono kamɓe représentant mo Libye e représentant kadi kanko Mahmoud Abbas ɓe kaali ka haaluji kewɗi ɓe mbi Israël woytoto tan joni ko wonde ko ñande 7 lewru octobre hitande 2023 e yimɓe muɗum janama mbarama kono noon Israël ne foti hakkede walla famnede wonde ko gueɗɗe ɗe waɗata ɗe hen wona tan hitande 2023 fuɗɗi ɗum noon fuɗɗi ko guila hitande 1949 ɗum noon e wayno ko eɓene continue eɓene occupé leyɗele janane eɓene mbaɗa ko wiyetene koɓe beela e pini janane e yimɓe janane ɗum noon e wayno ko oɗo saha joni Nations Unies tugnade kadi habaruji gomi toon kañum e nanodiral ko ɓuuri hewde yimɓe président ji jiiɗi ko cessez-le feu darto hono hakkude guerre gonɗo hakkude kamɓe Israël e kamɓe kadi Hezbollah par ce que ɗum ɗo fof e kulol mabɓe ko guerre o jogori ko yaaji ha wona région o foof ko ɗum ɓe kulno guila tan donc toon to Sénégal hono kanko biyeteɗo Amadou Mohtar Mbow ene wayno o maayi ñande 23 lewru septembre de ɗum noon o maayiri komo yara duuɓi temedere e duuɓi 3 siftintan tan ko Amadou Mohtar Mbow kañum hoore mum woni ɓalejo meɗɗo ardade UNESCO donc ardima UNESCO tuggi hitande 1994 ha hitande 1997 ɗum noon ene wayno ko caggal kadi ɗum ɗo fof ko ari ko caggal kadi nde o fuɗɗi kanko hoore makko ligguima toon tuggi tan hitande 1953 ko UNESCO liggotono ha woni directeur muɗum kanko noon ko Sénégal najo kadi jangguɗo kadi ko neɗɗo jiɗunoɗo no fewi donc jibinno ko hitande 1921 o maayi ko ñande 23 lewru septembre ɗum noon e wayno ko sunare mawde wonande leydi Sénégal e kadi hono kanko Bachir Diomaye Faye o wawi hebde dowuji hohoɓe hono makko en taw ko leyɗele africain ji surtout arnoɓe toon fottunoɓe makko toon to New York saabu batu gongu toon batu
leyɗele dentuɗe toon to New York. Hande toon to Sénégal e tungnaɗe kadi habaruji gumiriɗi toon to Sénalion ono kanko Ousmane Sonko e tungnadi kadi e haaluji ɗi haali mbi wonde ko oɗo saha joni eɓeni continue ankidde hono jawdi bonnadi e laamu ɓennungu e mbi wonde ko e konngol makko kanko Ousmane Sonko o wi ko laamu ɓennungu ngu o wi donc laamu Macky Sall ɓennungu ngu ene wayno ko semti no feewi wurima no feewi hono ɗum ɗoji hono kaalisaji ɗi joguino walla ɗi ponno jogade haalni waɗi camte mawɗe wonande Sénégal naaɓe e kadi wonande yimɓe partenaire uji internationaux ɗum no ko wayno effet ɗum no fof ko pour beele ene wawa hollude wiide wonde kene jogui en waɗi dañen walli Sénégal dañde kalis kewɗo walli Sénégal e ko fate ɓamtude leydi ndi e surtout kadi hokkude won kalisaji walla budget ji goɗɗi taw ɗum ɗo fof wona gonga. ɗum noon ko ɗum waɗi kanko Ousmane Sonko e kadi e tungnade kadi e ko Bassirou Diomaye Faye haalno guilɗo ƴeftere pouvoir nde ɓe mbi wonde koɓe enquêtoɓe e kala ko fate bonnande kalis bonnande e leydi Sénégal e nder tan yeruji ɗeɓe dokki mbi wonde ko e nder mayirɗe hitande ujunaji 2023 ene wayno ko mbi ko Sénégal ñamlino o wi ɗum noon e kamɓe koɓe jiiti kamɓe e laamu kesugol gari ko ɓe mbi wonde ko e yeru ngoɓe dokki ɓe mbi wonde ko ndeɓe gari ndeɓe tawi ko e nder mayirɗe hitande ujunaji 2023 hono Sénégal ko ñamli woni ko 15,694 milliards ɗum noon ma woni kene wona 83,7% pour produit mabɓe intérieur brut o wi ɗum noon alors que nde laamu ngu haade mum yaade wino wonde ko ɓe ñamli ko en wonata ko 73,6% produit brut ɗum ɗo fof ko yeruji ɗiɓe dokki kanko Ousmane Sonko donc o haali haaluji cattude seeɗa ko fate en holla koɓe ɗoɓe jogori wadde ko fate enquête aji mabɓe e ɗum ɗon kadi ko hunde jogorde ɓeydude mettodiral hakkude laamu maɓɓe kamɓe kesgol kono Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko e laamu ɓennungu hono kanko Macky Sall siftini ɗon tan kanko Macky Sall kadi e tungnadi kadi habaruji gumriɗi toon to New York ene wayno ko donc hande toon to Sénégal e tungnade kadi habaruji gumriɗi toon to New York hono kanko ancien président Sénégal hono Macky Sall kadi ene wayno wawi kadi no meeɗa kadi yo ardo hono fedde wiyetede centre global sur l'adaptation ɗum noon ko fedde kadi fantude ko wallude yimɓe e holno pewnitorto ko fate changement climatique ɗum noon ko kanko Macky Sall windi ɗum e nder page makko X ɗum noon kadi o wi wonde komo jogui weltare mawde surtout kadi caggal nde suuɓa kadi yo won gardiɗo président gardiɗo ndeɗo fedde e ɗum noon kadi ari ko caggal bosu bannongu toon bosu 79 bannongu toon to New York taw ko Nations Unies e ɗum noon kadi ene wayno kadi o wi wadde ngolɗo cuɓugol kadi koye yesso 14 yimɓe ardiɓe leyɗele e kadi yimɓe gouvernement ardiɓe kadi gouvernement ji e kadi ene wonde 49 kadi yimɓe représentant ji oye ɗum noon e wayno kanko hoore makko yetti hono liggey gonnoɗo ancien secrétaire ndeɗon fedde hano biyeteɗo Ban Ki-moon e kañum hoore mum ko kañum jogori wonde président honneur ɗum noon e wi wonde ko ene wayno ko kanko Macky Sall omo welti hen no fewi siftini ɗon tan ko Macky Sall kañum hoore mum ardi oɗo saha joni walla kañum woni envoyé spécial fedde wotere wiyetede pacte de Paris pour le peuple et la planète nguɗon gomu kadi o ardi ɗum juste ñalawma caggal nde élection ngaji gasi toon to Sénégal e caggal nde o yalti leydi ndi toon to Guinée Conakry nanalaji kewɗi mbaɗino ɗum noon koye médias sociaux ji caggal kadi nde wiya petelaji walla piyanɗe nanama ene gumi toon to présidence ɗum noon ko yimɓe wonnoɓe surtout ko leegal biyetegal Kaloune ene wayno puɗɗinoma dogde goto foof pour yaltude oɗon région ɗum noon ko waɗi ko ñande ɗum noon kadi ene wayno ko ɗiɗo nanalaji kadi ko wiide wonde ko piyanɗe ɗe gummi ko toon to présidence donc ene wayno ko noɓe mbirini en leegal biyetegal Kaloum ɗum noon ko quartier mo ganduɗa kanko présidence makko kanko Mamadou Doumbia ko toon woni ene wayno ko sibabunte piyanɗe ɗe noɓe naniri ɗum ni e mbi wonde ko hawnaki ko kuddita walla kam ko guerre hakkude kamɓe militaire uji kamɓe militaire uji ɗi foof
militaire uji wonɓe on banque fof jaltingol e laabi e caggal muɗum kala civil en ɗo gonɗon puɗɗi yaltude ɗum waɗi banque uji e hôpital uji e nokkuji kala ɗo liggotono guddi baafa men sababugol fof hulde pour oto dañde hen caɗele ko ɗum waɗi donc militaire uji wonnoɓe kamuji fof jalti kam rende palais mo mbiyata Mohamed 5 gonɗo e ngal ɗon leggal oɗon palais kadi ko toon kanko général Mamadou Doumbia ko toon wuuri kono e woni caggal muɗum communiqué ummi toon to présidence wi wonde ko won nanaluji won kabruji jaltunoɗi gila jaltunoɗe ɗum noon koye kikiɗe alhamis 26 lewru septembre pour wiide wonde ko won piyanɗe gummiɗe toon to présidence ɗum ɗon d' abord wona gonga e ɗum noon e wayno ko wawi wonde foof hono kamɓe présidence eɓe ñaagui yimɓeɓe walla ɓe mbiya yimɓe kala joguinoɗo haaju mum yo waɗa haaju muɗum leydi ndi ne hiisi ala fof caɗele goɗɗe toon to Burkina Faso e tugnade kadi konngol gummigol to kanko biyeteɗo Mouhamadou Sana ɗum noon Mouhamadou Sana ko kañum woni ministre toppitiɗo ko fate kisal leydi Guinée leydi Burkina Faso o wi wonde ko coup d'état ene wani yitama kadi ne waɗanno toon to Burkina Faso ɗum noon e tugnade no haaliri ni o wi wonde ko ene tuuma waɗno jeeɓe oɗo yinnoɓe wadde oɗo coup d'état en jeeya hen hono capitaine Paul Henri Sandago Damiba ene wayno ko kañum hoore mum kañum wonno ɗon ene wayno ko oɗon Ibrahima Traoré wonno coup d'état ko kañum kadi men fuɗɗino wadde coup d'état e leydi ndi e hitande ujunaji ɗiɗi nogas ɗiɗi ene waɗi hen kadi ministre uji wonnoɓe ministre uji surtout yen ardunoɓe affaires étrangére ene waɗi officier ji kewɗi kañumen koye men ene o haali hen inde mumen e surtout kadi no haaldini wi wonde ko e tugnade konnguɗi makko kanko Mouhamadou Sana o wi arduno en oɗo coup d'état so tawi ne waɗanno ko commandant biyeteɗo Ahmed Kinda kañum hoore mum kañum koɓe mbiyata force spéciale e mbi wonde ko batuji kewɗi mbaɗanoma toon to Niger walla Ghana ko fate ɗum ɗon donc ene wayno ko kanko Mouhamadou Sana kadi o wi wonde ko o haali hen yimɓe hewɓe surtout en no wirini Paul Henri Damiba wonnoɓe ministre uji ko biyeteɗo Djibril Bassolé e Alpha Bari o haali hen journaliste uji Serge Mathurin Adou e Abdoulaye Bari président commission électorale biyeteɗo Newton Ahmed Bari o haali hen kadi walla biyeteɗo Aziz Diallo kañum hoore mum kañum wonno maire commune de Dori ko oɗo saha joni wayno ko no haalino wi ko mawɗo gardiɗo leydi toon Burkina Faso gardiɗo komi mbiyata ɗum ɗo en laamu transition hono Ibrahima Traoré kañum hoore mum ƴefti décision radical wi wonde koɓe ƴefti commission joni mbiyata ɗum ko commission antiterroriste toon to Benin kadi ene wayno ko ɗum woni hono kanko procureur leydi Benin biyeteɗo Mario Metonou septembre hakkude nogasere e nogasnayyi lewru septembre ɓe mbawi yiftude yimɓe surtout yen yinnoɓe wadde coup d'état taw adduno ɓeɗon yimɓe kadi ko biyeteɗo Oswald Homekey en wayno no mbirni ko oɗon coup d'état jogonno wadde ko ñande nogas jeeɗiɗi lewru septembre e kadi ene wayno ko tini batuji ɗi ko ɗum waɗi donc oɗo saha joni ɓe kamɓe ardunoɓe oɗon coup d'état ɓe nangga donc ene wayno ko ministre toppitiɗo ko fate sport biyeteɗo Oswald Homekey kañum hoore mum nangga o nangga juste ko taw kanko hoore makko mo jogui kalis kewɗon waɗe sakuji kewɗi taw kalis o jogono rokku ɗum ko commandant garde républicaine ɗum ko pour beele no wallam e caggal muɗum biyeteɗo Bokko kañum hoore mum no nanggade ɓeɗo ɗiɗo nanggaɓe ene wayno ko kañumen koye gudditino compte ɓe mbaɗi hen ken wona temedere pour tagu banque gonɗo toon to Côte d'Ivoire pour yende ɗum biyeteɗo Jimon ene wayno kadi ɓe poddanino hono gardiɗo garde républicaine o commandant garde républicaine o so tawi coup d'état waɗi maɓe dokku ɗum ken wona 5 millions francs CFA ɗum ɗon fof ko kanko procureur haali ɗum donc wawi hen foof justice mo Benin wi oɗo saha joni ɓe nanggui yimɓe tati ɓeɗo hono kanko ancien ministre sport biyeteɗo Oswald Homekey kanko commandant garde républicaine biyeteɗo Jimon Jeedone Tewojire e kanko kadi biyeteɗo Bokko donc ɓeɗo tati woni nanggaɓe pour ko fate coup d'état o donc jogorno wadde ñande nogas jeeɗiɗi lewru septembre bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diow Sek ɗi habaruji jogonnoon hannde e ɗemgal Pulaar siftinde on toon hannde ko alhamis nogas e jeegom lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi yen mbaalo jaam on jarama.